محمد سراج مبارك سروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أولو جوكران ودي جول بننتي محمدا altine didi lewru septembre hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi yeeɓiyankoɓe Gounass TV bisimilla moɗon e aadi kumpital men uditirten e ndeɗo ñalande hande to banggue kabaruji meɗen e oɗo ñalawma altine didi lewru septembre hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi ko ngun batu kubtodingo ngo députéji ɗi joɓɓini to assemblée nationale tawi ngun batu fuɗɗima e waktuji 11 e gardagol hoorejo suudu sarɗiji ɗi hono Amadou Mame Diop caggal nde hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ƴettuno peeje ngam momtude nokkude so rendo faggudu e weeyo e goomu dibiteji jeyaɗo e sériya ngendi o hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waynima wuro laamorgo ngo Dakar e ñalawma alet hanki go lewru septembre hitande ujunaji ɗe nogas nayyi ngam jilluto Sine o jaɓɓama toon e oɗo ñalawma altine na hawri e ɗiɗi lewru septembre hitande ujunaji ɗe nogas nayyi tawi jaɓɓima toon ko hoorejo leydi Sine sababu ngonɗon jillu noon ko yaade tawtoroyede bondiral nayabal fedde gollodiral hakkude Sine e leyɗele Afrique kala nde ndungu naati ɗo e Medina Gounass e ko takki ɗum ɓen dognoɓe werlaji ina daña saɗede to banggue laabi yoga e mabɓe ɓamti konngol fewde e ardiɓe commune o ma en kettoɓe e kabaruji ɗi ndellulde alliyankore dakamo Amérique e nokku biyeteɗo Colombos hayyo ndellulde joofi ñande alet go lewru septembre hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi e gardugol ceerno Siraji Thiam yeeɓiyankoɓe tedduɓe ko ɗo woni titode ɗe so weeli gueno karallo ina fewnditi tan ko yaccinoyde kabaruji ɗi Muhammadu Siraji barke mum saroye eleyde mo golle mum jaali eno koroyidɓe mum caggal calminali ko jettor kono kadi on bismama e yaccino ɗin ɗon kabaruji en kalino e arwande nde e oɗo ñalawma altine ɗiɗi lewru septembre hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi dibiteji ɗi mbaɗi mobodiral batu kubtodingo ngo dibiteji ɗi juɓɓini to assemblée nationale tawi ngun batu noon fuɗɗi koye waktuji 11 e gardugol hoorejo suudu sarɗiji ɗi Amadou Mame Diop ɗum ko caggal nde hoorejo leydi ndi ƴeftuno peeje ngam momtude nokku diso rendo e faggudu hani e weeyo nonne kadi e goomu dibiteji jeyaɗi e sériya e ngendi o dibiteji benna bokku yakar fedde ɓurde hewde e nder assemblée ngendi o mbi ko loppet ina darni e kala peeje ngam salade e on ɗon luwama hoorejo leydi ndi ƴefti ngam riwtude ɗin ɗon cuuɗi ɗiɗi tawi noon kadi laamu ngu yatirani caggal e momtugol ɗen ɗon kuule hayso tawi yadani e luwa jaɓaro kam wiide jayde las kutije nonne kadi jayde source a holliti ɗe kuule noon so tawi dibiteji ɗi jaɓani ɗum assemblée o ina wawi fusede hen jeyndeji leydi Sénégal kala hande ko toon mbaɗi orgal e ndeɗo ñalande hande kala ko wawi hen wonde so tawi ngal kuulan nanodirama malla holno sifori kala ko wawi hen wonde ma en gartoy e kabaruji meɗen paaɗi en keddoto yaccinde ɗi noon kabaruji ñande alet go lewru septembre hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi no mbirden e arwande ndi ni ñande alet go lewru septembre hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waynima wuro laamorgo ngo Dakar ngam wadde jillu to leydi Sine o jaɓɓama toon e leydi Sine e oɗo ñalawma altine na hawri e ɗiɗi lewru septembre hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi sababu ngunɗon jillu noon ko yaade tawtoroyede ngal ɗon moɓodiral nayabal fedde gollodiral hakkude Sine e leyɗele Afrique tawi ngunɗon batu noon jogori yuɓɓinoyede ñande alarba nayyi lewru septembre hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi ha jeegom lewru ndu to nokku biyeteɗo Pekane e nder leydi Sine tawi hooreɓe leydi Afrique hewɓe ma tawtore e ngunɗon batu joni o en jahat jañoɗen hen e ñalawma alet hanki go lewru septembre hitande ujuɗi ɗe nogas e nayyi hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waynima wuro laamorgo ngo Dakar ngam jilluto leydi Sine hoorejo leydi Sénégal najo o jaɓɓama to bowal laaɗi diwoje leydi Sine tawi jaɓɓimo toon ko nanno makko hoorejo leydi Sine wondude e diplomatie Sénégal naaɓe jooɗiɓe to leydi Sine e o ñalawma altine ɗiɗi lewru septembre hitande ujuɗi ɗe nogas e nayyi sababu ngu jillu noon ko yaade tawtoreyde kawral naya ɓiiwal fedde gollodiral hakkude Sine e leyɗele Afrique tawi noon ngun batu jogori yuɓɓinoyede ko ñande alarba nayyi lewru septembre maduma ha ñande aljuma jeegom lewru ndu e nder nokku biyeteɗo Pikine to leydi Sine tawi hooreɓe leydi Afrique hewɓe noon ma tawtoro nden ɗon jonde
ma rokkuɓe fartaŋe noon yewtidde tittinde jotodiral e gollodiral hakkude Sine e leyɗele Afrique ngun jillu hoorejo leydi ndi ina soomi dolnude gollodiral hakkude Sine e leydi Sénégal ɓen hooreɓe ɗiɗo noon ma jewtire e lelnude laabi fewde e ɓamtare hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi. en kaalino e arwande nde kala nde ndungu naati ɗo e Medina Gounass e ko takki ɗum ɓen dognoɓe werlaji ina daña saɗede to banggue laabi ɓuuri tengtude noon e ɓen sofreɓe taski moto ɗo e Medina Gounass yoga e mabɓe noon goytima nden saɗede fewde e ardiɓe commune o jillino e mabɓe ko Ousmane Alassane Sow wondude Abdoulaye Ba. kala no ndungu naati ɓen doknoɓe werlaji ina daña saɗede to banggue laabi ɗi ɓuuri tengtude noon e ɓen sofreɓe taxi moto ɗo e Medina Gounass jogo e mabɓe noon goytima nden saɗede fewde e ardiɓe commune o nde ɗin laabi moƴƴinte beele newo on yah garta Mamoudou Sow mais godoro ngaƴƴine pamɗe wuuri kam no soho Allah même pas so rasilaji tan keɓinoɗi ay so goɗɗi tan ɓeyɗen beddaji comme même pas so fawa dow nasrullahi dow ɗon sa jippima rond point o wonta hebde godoron a heɓta lawol moƴƴo sona gartuɗa ha jottuɗa garage o comme ɗum no fami ñaagui ballal min keɓat rasila so rasilaji de godoron weeɓani mais rasil kamen mbawi ɗum hebde ɗum sattani affaire de mairie o koto wonoɗo tan woni ha joni versement par mois fo aɗa verse 3000 juuti moni mairie o ɗen caɗele laabi jibini saɗede hakkude mabɓe kiliyaneɓe dukniɗen koye Konguɗi Moussa Diawo minen tampa noon no feewi kay minen tampa tak laabi ɗi kam o wakkude moƴƴani jaa e galleji goɗɗi tawa yettade jomon noon wiya kadi il faut yettine kaldon prix kadi wima prix mo jomnorɗa ɗum o tawa jaɓata yobde on prix mais minen noon min ƴewani ɗum minen nangui ha ti caggal Allah hende laare muɗum e caggal Ceerno Tidiane minen kam komin almuɓe rek dal ko taskiji wuuro minen wona taskiji amen minen tan ko taskiji wuuro so Allah jaaɓi minen hen bakkili minen jaggi hen ha tiiɗi gonga weeli Allah minen hen tampa noon no feewi kay minen hen tampa tak laabi ɗi kam o wakkude moƴƴani prix ji mabɓe noon daraki e nokku goto ina famminɗen ɗum Siraji Djiby Ba aɗa wawi nawrude capannayyi tawi koye dowtal e jomum jippo kono tawi ko jippo gottati kam sa waɗani 1000 francs kam a yoɓat 700 walla 500 kam a moins te wona beddaji fof oto moɗo wawde yetta sababu ɗum sa ɗum beddaji ɗum beɗi ndiya eyyi ɗon ne kadi ko kaldigal tan tawi an joom taski moto waɗa sufti nawde jomum ha galle mum walla ko yiiɓi kone jeere ɗumen ene jaranma nawde ɗum ha e damal galle muɗum jippina jomum tawi kadi jarani ɗumen kadi ko jippogol e goudron e ɓurata newade ko kaldigal tan dal eyyi saabu ɗum caɗele laabi wuuro ngo ndeltima e ɗen guure takkiɗe Medina Gounass Oumar Sow joom taxi moto to wuuro Sadatu lawol kam o sa kam amin dafa ɗum fewi ɗum tan min ɓuuri yinno kam o heewi kam kono ko lawol ngol min ɓuuri yidde kam ɓe balla min kam o jawɗo ma immorto joni gadda ɗum ngol lawol no metti ɗum ɗo ma yettade law ɓonno mum ɓeydi kon 25 kilo noon kam o wona kecco mo woɗɗi kam yiyat noon kam cikkani ɓalli kono kam ɓuuri ɗum woɗɗude kam ala ne ñaama isan lawol ngol metti no ala hen goɗɗum ɗo joni somin gimmimo ɗo min nawata ko client eɓe Sadatu Missir Ouba e wiide mabɓe noon caɗele mabɓe ɗe ina keewi e dow ya garta o kono o saaha ko laabi ɗi ɓuuri wonde gooƴe mabɓe no kala hitande ɓen rewɓe wuuro Pasugu 15 ina mbaɗa mobodiral arde salminde jurade khalifa o ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba e ndeɗo hitande hikka kadi ɓe kumni ndin ɗon aadi ñande alet go lewru septembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi tawi eɓe gardi e almami gonnon wuuro ceerno Ousmane Diallo fandare nde noon ko hesɗintinde almudagal mabɓe e yeeso khalifa o yettode wodani Allah noon Allah newni men gari gargol moƴƴol kamɓe rewɓe ko ɓe 90 men gari Allah waɗi men yiyodiri e ceerno ɗi duuɓi foof ono wattu miɗo wowi ardude e mabɓe ɗo mi ardoɓe ɗo min ceerno Ousmane ardortoɓe ɗo haaɓe yetto ceerno ɓe yiyodira e ceerno waɗanaɓe hen duwaw no feewi o yettere Allah noon duwaw won kay no yiya kadi no tina kadi duwaw on no jabani hitande fo ɓe heewi arde lawol gotol ala ko rawdatunaɓe tan sona yimɓe amen wonɓe Madina gaɓe ko kamɓe rawdatunaɓe tan ari ɗo yimɓe e galleji amen wonɗi gaɗin no ɓen no gari battori hen kono kam sona ɗum ko wuuro amen gon tan woɓɓe ala hay goto ko rewɓe rawdatunaɓe tan arno iɓe wowi wadde ɗum noon kadi hitande fo hitande iɓe wowi arde ngal garal salminde e juurade e ñagade duwaw mawɓe e sukaɓe foof hande noon debbo heddaki toon kadi ɓe foof ɓe gari ɗo ɗaɓɓude duwaw ceerno yo Allah junnan en ɗum noon ha juuta yo Allah junnan en gurdan ceerno e serenɓe makko judden hen gurdam makko ko nafoore mere wonande rendo ngo arde yiide mo nde tan ɗum ko kisal molanagal Allah ɓe wimo yettani sababu noon yettata Allah ɗum ferinno jinnaɓe ɓe addiɓe ko sababe nde domude nde ɗo moƴƴere tawetende ɗo aduno jinnaɓe no ɗo Allah addiɓe ɗo ɓe woni ɗo ɓe wurdi hen e ceerno ha Allah ƴettiti hande ko menen sukaɓe mabɓe londi sen jaltiɗo e leydi ndi en kalino ɗum e arwande nde ndellunde alliyankore dakamo Afrique e nokku biyeteɗo kolos mbo hayyo ndellunde joofi ñande alet go lewru septembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi e gardugol ceerno Siraji Thiam e nde hitande hikka noon ɓeydare ina teska e on ɗon Dakar wonen kadi tawi gimmi ko toon e leydi France wondude e Espagne hani ɗo e leyɗele Afrique gam hawritoyde e ɗinɗon ñalɗi Dakar timmode ɗen ɗon golle noon mbaɗi koye tawtorede Siraji Ba to cikitte joɗanide Gounass TV toon e leydi Amérique.
mbi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin jettoji ngoni jomiraɗo hono gandirɗan ɗum ni tan daka america hande saki hande alero newo ɗum saki gardugol ceerno siraji thiam ceerno hammadou siraji thiam mo ceerno bachir kadi hono ceerno mamoud dem ceerno alhaji mamoud dem to Kafrine kadi hono ceerno Ahmad Tidiane sérifaɓe e CRM woɓɓe ganduɗa kadi ko wuuro he jeeya ko tawtoronam dental ngal hande ene gueɗe ɗe ne jañno no fewi liggoyo ne jañno no fewi wonno kadi hande haaɗanno alhamdulillahi rabbil alamin en pottirino ɗum bisimillahi rahmani rahim en jettinimo kadi alhamdulillahi rabbil alamin jettoji gonni Allah vraiment hirande foof tan ene ɓeyɗo mawnude hirande foof tan kadi yimɓe ne ɓeyɗo hewde programme kadi ɓeyɗo yajji en jetti Allah no fewi vraiment en gandi ɗum ɗo koko duuji carnan tan en jettima ɗo henne oɗo daka ko duuji ɗi tan ñaaga duwaw no fewi mbatnimo wuuri en ɓen ustaki assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh musidɓe tedduɓe ko ɗo woni ɗo tonguɗen kala ko yewiti to banggue kumpital e ndeɗo ñalande altine hande en dokkodiri aadi tan e sahaji goɗɗi mamin gartoy e moɗon ñande aset so hawriti e welede jeyɗo ɗum noon en dokkodiri aadi tan ha nden tawi noon arno yettinde ɗin ɗon kabaruji ko musidɗo Ousmane Camara guiɗo leñol tawi to caméra to wonani men toon ko Abdoulaye Ba yeeɓiyankoɓe tedduɓe yo en gona jaam on jarama Mahamadou Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala maako Allah tan woni golle maako ko sunna tan Tijani o no jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada